coftal ɓallimen Aissatou Ly tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde on calminama on juurama on jaɓɓama yewtere coftal ɓalimen alet hande nde kabaru o yewiti koye pellital Kylian Mbappé pettowo bal e diɗɗal PSG to France e ƴetti yaltude diɗɗal ngal e jofde lewru jeegom ɓuuro arore yoga e humpitoji noon mbi ko fayi ko Real Madrid to Espagne holko ngal pellital jogori battinde PSG holko woni janggo makko toon to Real ko wona ɗum ni ma en kal ko haɓɓodi e kawguel manguel adunaru fettoɓe e takko maaje ɗe ɗum woni beach soccer ko hande ngel kawguel timmi ɗiɗɗi Afrique ɗiɗi noon tawanoma toon ɗum woni Sénégal e Égypte ngam haalde hen en jaɓɓoto Arouna Deme e Dieynaba Sow Seydi Deme on a salminama a jaɓɓama eyo Seydi Sow andi a bismama e yewtere nde a salmitama Aissata calminittiɓe kala e ko wona ɗum ne en jaadat no wowiri ni e gollidiɗo men Abdoulaye Diallo ma aran en e kawodiri Ligue des Champions ɗo e Afrique e Coupe CAF Abdoulaye a salminama eyi kay Aissatou a salmitama mi salmini Dieynaba e Arouna momi wayri yiide eyo tedduɓe ko ɗum woni mbaadi yewtere nde bisimilla ko adi fofof noon ko salminde seeɗiɓe e hello Facebook RFI fulfulde daaɗi adunaru hono moon walla mbiyen hono noon heedɓe karallagal ngal Sara Doumbouya e Malang Sonko no kalirmi joni ni toɓɓuɗen alet hande ko alhaali pellital Mbappé ƴetti woppude fettude to PSG hewɓe noon mbi ko fayi ko Real laaɓani taw ko adi eɗen gara e ɗum en keɗotto jangtore Mamadou Diongasi Ba omo artana en e hol gonɗo Kylian Mbappé e holko waɗi PSG o kabaru yarugol Mbappé Real Madrid haƙinƙinaka taho kono fo hino andi faale o fettowo ko fijugol Real Madrid e nder duuɓi jeeɗiɗi Mbappé waɗani Paris Saint-Germain golle buy o woni champion laabiji 5 o woni fettowo ɓurɗo waɗude loggi e nder duuɓi 5 o woni kadi ɓurɗo waɗude loggi e taarika club on o fooli desewal Coupe de France laabiji 3 o fiji timma Ligue des Champions iwgol o Paris si woni haqiqa haray club Nasser Al Khelaifi on heɓi ɗuytare cembe fota e o yaade e giggol ɗuɗuɓe ko woni tun fijundaru makko ndun hino nandita e no Real fijirta non ko ɗum waɗi ɗuɗuɓe hino habbi ko ɓeydani Real cembe andine wondema o wakkilike ɗuytugol joddi makko ndin e o yara kadi wa dokkal sabu ahadi makko ndin e Paris lannay e ndu lewru jeegaɓur aroru e arugol makko Real ɓeydanay Liga on teddungal caggal Messi e Ronaldo iwde ton Mamadou Diongasi Ba Conakry RFI a jarama Mamadou Diongasi Ba Arouna en nani ko haala ɗo ko en keɓani taw haqiqa noon wonde Real wonde kanko Mbappé ko Real o fayi kono laaɓi kam contrat makko to PSG ma joof ñande 3 lewru jeegomo ɓuuro o wi o andini so sarti o timmi kanko o jokkata fettude toon to PSG ma was noon pettowo mawɗo ene wayno Arouna mambas pettowo mawɗo na aɗen gandi Mbappé hanki so yimɓe no lime ɓurɓe wawde eyo Arouna ene wayno ene waɗi caɗele e banggue haalirde nde ɗum noon mi arata Dieynaba Sow Dieynaba an hol yiyande ma hen eko ngal pellital Mbappé ƴetti sortade walla yaltude e diɗɗal PSG ko waɗi ɗum fof mbiyanmi ko yonti par ce que kala hitande kala saison anat Mbappé yahat Mbappé jooɗoto débat ɗi fof ko hen jewteɗe fof ko ɗon gartata yehi arti fof ko Mbappé yahat Mbappé jooɗoto oɗo saaha no yeehi ha pellital ngal ɗon ƴettama ko hunde yonti ko woni PSG o waɗi ɗon ko fonno wadde foti ko suka o yaha banggueji goɗɗi woda ko darto e toon PSG noon no mbiɗa ni ma sertu e fettiyanke moɗo saabu oɗo saaha kanko Mbappé jogui ma PSG sertu en kadi hay France championnat France ma sertu e petto moɗo heddi kono yimɓe ƴeew ko ɗum jogori jewinte oɗo saaha no woodi Arouna mi artatema sabu kanko Mbappé eɗen mbawi wiide fodde ko woni toon ko o nandi mbaddi temedde 3 e 3 ɗum meeɗa wadde toon kanko ɓuuri foof hewde loggi ɗi o nanni e diɗɗal ngal
ko ustare wonanta e banggue PSG den mbawi wiide ustare banggue PSG ustare e championnat France wata Mbappé ha adduno hen heewi hay banggue kalis addantaɓe kamɓe mbete équipe aji koddiɗi ne daña aɗum noon yebrata ko watte France o e kalis nato hen o ma ustu heewi e ko wiyete kotto madam no championnat France tolninoɗo na andano noon tumar o ñalawma parce que gila rawane ha joni mo yinno yaade Paris waɗi ko wawno hon foof metena nangamo wiyama mo fayi Real ne woni humporosere kono yimɓe fof ne gandi kilo mon cuholel kanko haaju makko e hakkille makko foni hetti he toon ɗum noon mboɗo sikki he toon foti yaade kono noon ho bonnanta farayse e championnat o ho bonnanta hadi Paris o ma usuɓe heewi maɓe liggoro liggey goɗɗo mbiyeteɓe gartira par ce que sa ƴeewi football hande Europe no tolni aduna hen yimɓe tato so limama e ɓurɓe wawde ɓe Mbappé ne jeeye hen ɗum noon sa neto paɗo pottiɗo noon tolniɗo noon so yalte e équipe ma ma ustare ma ha heew hen feewi noon Abdoulaye koye ma garatmi koye ma mi yejjiti e banggue mani ene waɗi caɗele kono mi arat tan e namdal ngal saabu ene waɗi fayde mbiɗa yiiɗi hen kadi yiyande ma mate aɗa sikki PSG ene wawi hebde goɗɗo ɓawɗo lomtade Mbappé tawa ko hono ko waɗanno ko walla ko diwi ɗum eyi eset ɗum noon ko landal sattugal jaabade sabu hande sa ƴeewi darde Mbappé e nder mi wiyata tan e nder France e nder aduna en no Haruna wi noon hande sa limi tato ha nayo Mbappé no tawa e ɓurɓe darde mantinide e coftal ɓalli ko wiide tan sa ƴeewi horejo leydi Macron yamirnomo kanko Mbappé Kylian Mbappé to yahu Real par ce que luural mawgal heɓuno hakkude Mbappé e Paris Saint-Germain ardiɗo Paris Saint-Germain caggal nde o andinta wonde o wontay Paris ha 2000 hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e joyyi ko wiide tan hande Mbappé na PSG ten no wayi wako championnat France fof parce que ko francira wiyata image e darde championnat hande France e nder aduna o Mbappé si yeehi ɗum ko heewi ustanta club Paris Saint-Germain tentini championnat France parce que on engal e championnat France PSG Messi yeehi Neymar yeehi ene wawi jaggude ɓen ɗon hande hay Achraf Hakimi nana wiya kañumne koye koyɗe yaali woni sehil makko sehilam ɓe weldi ko inude tan hande Kylian Mbappé si yeehi fo no wende ko Real hay jeyndeji Espagne ɗi mbi ko Real par ce que no arna wi ɗon ko noon o windi kanko gila won cukalel ko Real de Madrid e joni noon habɓuɗen ha daren no ɗum yarata to Real haali ɗum guila omo woni suka ko ɗum wonno koyɗol makko fettude bal to Real gonga noon on kaali ɗum onon foof on kawri hen ko ngaari mawdi kono toon ni to Real gay mawɗi eni toon baɗo hono Bellingham Vinicius en kaali Rodrigo e woɗɓe ha ɗo namdal ngal woni kanko toon so yettima toon hol numéro elto o hokkata Mbappé Dieynaba mi arta e ma ɗum ɗon kam ko hunde sattuɗoɗo sahani wiide ne ƴeewo numéro heddi ko kam Mbappé so yeehi Real mo dañi toon place par ce que Mbappé wona joueur mo ganduɗa wona fettengo mo ganduɗa omo daña caɗele e dañde place walla nadde to fetti équipe so ari kankam mo jeeya e fettoɓe to banggue numéro noon kam maɗa hawna par ce que numéro wona tan e fettengo mo ɗe ƴeewe kadi e neɗɗo ko woni équipe o ko waɗi hen représenté ɓe tawi ɗo ɓen wadde oɗo sahani Real pour ummo tan ƴetta numéro totto Mbappé ma on hunde hawnide seeɗa artude caggal seeɗa tan e namdal ma nane wonde PSG e heblade muɗum walla caggal Mbappé kamɓe ɓe potini ɗum heblanade ko ɓooyi gila Mbappé par ce que ko ɓe gandi ɓooyi juuti foof Mbappé ko jahatno ko addi ko fof Mbappé hakkille mum woni hen ko Real Madrid hitande foof ne wiiya ko jaho aɓe pooɗen ɗum ni wadde gila nden aɓe ponno heblade hol bawɗo lomtade Mbappé oɗo saaha noon aɓe mbawi ƴewde fettiyankoɓe nen ɗon kono Victor Osimhen nen ɗon Marcus Rashford nen ɗon aɓe jeeyi kadi waren kañumne aɓe mbawi wattude mum hakkille hayso woni kam lomtade Mbappé weeɓani mais soɓe jaari sese kam aɓe mbawi wonde mboɓe dañi e oɗo saaha ni battude hakkille eyo Aruna a jarama Dieynaba Aruna kirodigal manggal eni jogori wadde toon to Real kanko Mbappé ɓe mbi ko toon o fada ko toon o anni yiyade matema weeb toon ni
mboɗo sikki ma weeb aɗa andi wawɓe wadde fettugol mawɓe so kawri e kañumen fof to gotel moni fof waɗata foti wadde ho mbete kip mumen ne gaño ɗum sa jettima Real hande ɗo tolni ɗo Vinicius nan toon ɓe gaddino rawane joueur goto mo ganduɗa addino heewi ɓen sam gar addi hande hawre Rodrigo Mbappé Bellingham Vinicius sa dañi attaquant tolniɓe noon yeeso ma keedi toon mboɗo sikki a webta yawde gagnede kamɓe fof noon moni fof ma watta foti ho mbete équipe wona yares kamɓe koɓe jiiɗi hen fof ne gandi ɗum woni gagnade championnat mabɓe leydi mabɓe to Espagne kono noon Real yimen gandi hitande fof so ari Ligue des Champions ko ɗum woni objectif mum Real ɗum tan ummani hitande fof Mbappé suwa hebde hen Bellingham joni ari suwa hebde joni noon kamɓe fof soɓe ndendini doole mabɓe ɓe ndendini hoɓe jogui ho soɓe goni mawɓe ha kewi ne hatta monen fof ma watta foti wadde kala hono i nawro équipe o yeeso te ɓe jogui hadi Real ne wirten he institution ho galle mawɗo noon so neɗɗo ari tan jappete hen no fewi holleno lawol woniri galle o no yarata ni naata hen jeeyɗa hen Real pooyi rendinde mawɓe oɗon ciftoro Real e année 2000 aji he caggal duuɓi nogas presque caggal Zidane en Figo en fof kawrino toon wiyeteno ho mbawa wondude kono gondi ɗon dañi trophée ji ha heewi gañi heewi PNS ngari tan ma kolle lawol poti rewde ha Real ɓeyɗo hewde doole aɗon gandi ani aduno ham sada limata haala équipe aji gondi mawnude Real hoydi hoore kamɓe fof non goɗɗum kam wonɗo yimɓe mbi kadi kamɓe hande ɓe punti mataw walle Mbappé o funti PSG saabu o faadi ko hay jofde timmode contrat makko wiyomo yah nden joni PSG heɓata hen hay batte ene woni diɗɗal manggal ene woni PSG hande seni sooda pettowo waɗata ko kalis kewɗo Abdoulaye mi ara e ma an holno jiiruɗa ɗum mare PSG ɗon ne kadi perti eyyi ɗa andi PSG kay kala wiɗo tan PSG hakkil mum koye ardiɓe PSG yata sabu alhalafi kamɓe kay koppareji mi sikka ɗum ko caɗele Aissatou e mabɓe ɗum na ɗum woni caɗele c'est vrai que gonga noon luural hakkude ardiɓe PSG e Kylian Mbappé ko ɗon fuɗɗi Kylian Mbappé wi kanko ko ma yaha kono sa daari e ngal ɗo ko 2025 hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e joyi o foti yahude kanko kono wo hitande par ce que ko ɗum o innuno sabu ko ɗum o innuno caggal nde ɓe moƴƴintinno hakkude maɓɓe o wi e yeeso fof min joni mi fadat ha ñande 30 lewru jeegoɓuru e hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e joyi mi acca PSG kono fof ko yi ko wi hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e nayyi so yeehi gonga ene yinde o heɓay ko ɓuri wano prime ko francirta 120 millions d'euros million ji nogay e million ji temdere e nogay kalisi euro kono ko wiide tan ɗum sikka ɗum addanay PSG caɗele tiiɗuɗe saabu kamɓe na ɗum woni siɓe wawno kam ɓe sarotono Mbappé yaha kono ko Mbappé kañum wi ma yaha ɗum sikka addanay PSG caɗele tiiɗuɗe Aissatou Abdoulaye ma rawen jawtate hello amen ɗimmo yewtere nde tedduɓe en keddoto ha hande haalde kabaru fukku koyngel kono ngel noon ko baɗetengel takko maaji ɗi walla mbiyen jaaredi ɗum woni bitok ko hande kawgel mangel adunaru ndu timmeɗen mbawi wiide hakkunde Brésil Italie wonno kono ko mbawɗen haalde hen woni en e banggue meɗen woodi ɗiɗi Afrique tawnoɗi toon ɗum woni Sénégal Égypte kono ɗiɗi fof jooɗima guila e dawal aranal ngal Mamadou Diallo kanko woni eltowo Sénégal keɗoɗen kongi makko caggal kawgu Japon heeɓi e dow diɗɗal makko ngal jeegom nayyi C'était vraiment douloureux, c'était pas facile. Ko min Pola ko ina muusi sanni kawodiral ngal weeɓana e filmaji joyi battindiɗi ɗi min goofi ko heewi kadi ɓe battani hakkille e fiijo ngo ko ɗum addi caɗele ɗe goɗɗum kadi ndemin garata nde fettoɓe ɓe gonno ko 12
Gadiaga heɓi barmande ɗiɗo woɓɓe kadi ko hefɓe tawanoko fijoji ɗi ɗum fof saabi weɓano e amen ɓe tampu sa tampi a wawata miijade. Quand tu es trop fatigué, tu ne réfléchis pas beaucoup. eyo on woni Mamadou Diallo kanko woni elto diɗɗal Sénégal hade en artude ɗum tan humpidde e heeɗiɓe ɓe no mbirumi ni kawgel ngel timmi ko diɗɗal Brésil noon heeɓi desewal ngal saabu kañum hawi Italie mbaddi 6-4 Japon kañum ne hawno Sénégal ko mbaddi 6-4 ko ɗi kongini ko caggal ngal kawodiral baddo ngal Mamadou Diallo suutunoɗi holno jiiruɗa Sénégal hikka e ngel kawgel cakkitigel gel en jehino ha demi final ɗiɗaɓal timmal hande min kaaɗi tan ko e dawol aranal Aruna an holno jiiruɗa ɗum ɗon? eɗen mbawi jaggude hoɓe ruftiɓe caggal ne feewi aɗa andi Sénégal nde ummotoro no yahande e kawguel he wiyano hono yaha ne yiiɗi 9 wattiniɓe ha yaha final objectif ni won winoɓe ni kanko entraîneur o nde o yahata nde yaade gagnade he jettude rayo artira ɗum ɗo Sénégal soɓe jeehi noon ɓe kaade de fuɗɗori ɗo tan no ɓe janiri noon saabu ko gotel tan Sénégal gagni e mattuji tati ɗi ardi ni ɗum holli Colombie jaggano ɓuuri wonde famdude papa hikka woni laawol garangol eɓe ngara e kawdiral ngal ɗum noon wonniri woni Sénégal yatiri caggal no feewi ɗum noon foti jewtede no moƴƴi hollirta tan won liggey mo warano henne nana wayno ɓe joodi ɓe tanti e to ɓe gonnoɗo ɓe cikki hankadi wonɗo ɓe tolni tawi ɓe keɓani toon ɗum noon nde Japon fiiɓe nde wonne liggeyɓe liggi noon heewi no feewi holliri wonde kanko ne o wi équipe makko on e nder on jongal ngal ngon yarani foti yarude ni ɗum noon hollirta ka préparation mawde woni kanko ne moƴƴani o haali ɗum e banggue physique o Sénégal holliri wonde parano taw no feewi awa yaade haw foti ni noon e dingal pongal ni tawa parani sa parani han ni tan e foti yarude Afrique e hoore mum ni woni darde mum e ngol woni tiidani saabu caggal Sénégal Égypte ne wotoyani no feewi kamɓe ɗiɗo fof ɓe jani law ɗum noon foti yewtere no ɓe mbaɗirta préparé wayni e ɗo ɓe jarata hen ni pour so gongol ari hamɓe pour baɗade feeto e hitande ujunnaji 2021 ko Japon ne hadno Sénégal yaade timmode ɗo koye silmaji 5 battidiɗi ɗi Japon saabu ko Sénégal ardino Japon hepti ɗum ha hawi ɗum Dieynaba an holno jiiruɗa ko Sénégal waɗi toon walla ko diɗɗe Afrique ɗe mbaɗi toon e beach soccer e on banggue ko tawtoyde konnguɗi Harun tan wiide Sénégal parani par ce que a wawa yaade mbiya ko ɗum ɗo woni fandare ma te a ɓadaki ni hay ko wonno objectif ma ko wadde ko hunde nde ganduɗa ko pargol ngol manki kadi e oɗo saaha Sénégal en foti fewnidde jonde muɗum équipe o hesɗitine seeɗa wonde kam ko wayli hen mais ha joni hunde no yoyniyano ɓe jeehi te hunde ngakki ngol ɗo lawol kadi Japon kañum fina mon kawrunɗa ham fiima aɗa foti sa hawrte muɗum woda jikku goɗɗo mo goɗɗa woda ko ganduɗa ƴewtoɗa ɗum e golle ma Sénégal e pottal ngal fuɗɗinoma hen ha yimɓe jogui hen yakare mais yi ha ɓooyi wodini yaari ɗum ɗon foof koye keblugol ngol caɗele ɗe goni sawa andi mo potoɗa o wona mba meeɗa fottude a wayrani fottude e makko compétition ɓennuɗo pottu noon wonno wawno yarude taw wona honni kadi Sénégal wona e Japon tan ɓe guila e natgol mabɓe compétition guilɗen ɓe mbaɗirate saabu soɓe wodini koɓe dañi ɗon kam hande caɗele ɗeɗo wona no Japon par ce que Japon wona kippotokos mo ganduɗa ko jawateɗo wadde soɓe mbaɗino entré moƴƴo o wona Japon o tampintaɓe walla ma tawanno ɓe ɓenni ha paari walla ɓe ɓadima kam ɓennude koɓe dañi Japon foof wona hunde nde ganduɗa ene ɓenni wadde guila idan kam ko heblo ngo ndeɓe puttore e Biélorussie sa ƴeewi équipe Sénégal on wonniri hen ñande hen ni ganduɗa ɓe ceerno dow ɓe cikkuno hankkadi ɓe gañima ɓen guila futtaki manam ɓe mbarani no wiite respecté hoolare nde no feewi ɓe jaggi tan kamɓe mbawi ɓe gari ɓe kawre ɓen liɓiɓe noon hankkadi kala pawnoɗa boni
boni han kadi Abdoulaye mari caɗele ɗe gonani kadi e banggue eltugol ngol Aruna haali ɗum en keɗima eltowo eɗen mbawi wiide hay mataw Sénégal kam hikka kam ala chance saabu min jeehi e banggue fukko koyngel to Côte d'Ivoire min jooɗima law min jeehi Bitsoko min garti kadi ko noon woniri mari wona eltugol ngol waɗi caɗele no ɓe kani heblorade ni Abdoulaye. kono no Aissatou no serti seeɗa e ɓe yanoɓe Côte d'Ivoire saabu ɓen yeehi ha 8e de finale tinodira aran ɗen tati ɗin fof Sénégal foluno kono kam ko wiyaymi tan Aissatou caɗele ɗen koko keɓlo mi sikkude an elto keɓlanaki ɓe no haniri no saabu sa ƴeewi fandare nden ko wonno fandare nden ko yahugol ɗiɗe ha ka ɗiɗaɓal timmal e ɓe hewtani ka dawal aranal ɓe haaɗi ɗum ko firtata tan ɓe heɓlaki ɓe daraki no feewi andi sila e fukko koyngel sa a hoolike hoore ma ha a waasi ɗoftade mo tinodirtama fotata on ko caɗele addantama ko ɗum jiiɗen hakkude maɓɓe e Japon saabu min komi darano mi Sénégal ɓe no wayɓa ɓe teddinali ɓe ɗoftaki Japon ɓe sa ƴeewi après ko noon yaari tiwodiral ngal ko noon yaari min ko ɗum elto kongi makko ɗi mi jaggani ɗum ala faire par ce que saabu sa daari Mamadou Diallo goɗɗo siɗa yaade wono championnat mondial mi sikkude ko a heɓloto no haniri kono sa ƴeewi darde kippu Sénégal anday ɓe keddora ko heewi Abdoulaye ene waɗi fayida kono mataw ɗo joni ko keddore ɗen e waktu heewani en ɓennat tan hankadi e kawodiri Ligue des Champions baɗɗe ɗo ene e Afrique kadi e Coupe CAF kawgel Coupe CAF gonɗe e wadde oɗo saaha mataw Abdoulaye ko ɗum gadortoɗen ni Stade Mali e les Diables eɓe kawodirtuno mi anda noon hoto wattini eyyi ɓe ko 0-0 hay goto natani hakkude Stade malien e Diable Noir ko ɗum accuno Abou Salem ɓe Libye e Zamalek mo Égypte ko Zamalek wawno ɗiɗi e loggi ɗiɗi minda e loggi ɗiɗi e kowal Dream FC ɓe Ghana e Club African Tunisie kamɓe kadi gornadano sina hara jaltude ɗin waylima Super Sport United ɓe Afrique du Sud e Modem Futur Foot ɓe Égypte ko mo kala naati loggol Academia Lobitoɓe Angola e Rivers Night Foot ɓe Nigéria ko ɓe Nigéria ɓen wawi taw mo loggi tati e gotol Al Hilal Benghazi ɓe Libye e même Algérie ko ɓe Algérie naɓe wawi taw tiyodiral noon gasani taw kamɓe wawi loggi ɗiɗi e gotel Aissatou eyo hankine wonno kawodire ñalawma joyi Ligue des Champions Afrique Abdoulaye ɗi jokki eyyi ñalawma jooɓiyel hakkude TP Mazembe kamɓe wawi FC Pyramide loggi tati e kowal kamɓe ne ɓe yawti ka neɓal timmode ko ɗum woni aranal gila hitande ujunaji ɗiɗi e nogay caggal nde Lamine Ndiaye o Sénégal najo elti ngal diɗɗal ko ɗum ɗo wonata ɓe feƴƴi ado phase de groupe on no phase guɓal ngal no gasude widade Casablanca kamɓe ne ɓe wawi Jwaneng Galaxy loggol e kowal Aissatou sikko en haɗa ɗo walla mbiyen Young African ɓe Tanzanie kamɓe kadi wawi logginayyi Belouizdad ɓe Algérie e kowal ene wayno kadi Mamelodi Sundowns ene jeeyano e hawdirannoɓe hanki kamɓe kawi noon FC Nouadhibou Abdoulaye en kaɗa toon eɗen jinno arde to Europe kono mataw waktu o rokkani min humpidde tan e alhaaji adodiral puccel jamdi baɗowo to Rwanda ko hande timbi ko ɓi Grande-Bretagne Joseph Blackmore noon heeɓi kaw kanko heeɓi mayo olo eɗen mbawi wiide tedduɓe ko ɗum timmini hande yewtere coftal ɓalli men min jetti on heɗogol mon lobbol min jetti hoɓɓe men Aruna Deme a yettama anne Dieynaba Sow a wiyama Seydi Sow Dieynaba Mamadou Sow
mi yetti kadi heedɓe karallagal ngal mi yetti gollidiɗo men Abdoulaye Diallo e kabaruji baɗɗi fayde de gadduɗa ɗo ene heedɓe karallagal ngal Malang Sonko ha e Saka Doumbouya beltanama mbiɗen jafno noon e haalirde nde ene wanno caɗele seeɗe mamin pewɗit ɗum ha feewa ha jewte garoje ɗe ɓuura moƴƴude ɗum noon min jetti on jarama tedduɓe ha yontere arore